jam hiire mon banda men mboɗo wiya mon bisimilla mon e weltare mawde saabu noddude saɗani saɗi ko noddude noote e pulago noddi pulago nootima vraiment bisimilla mon onon fof hay goto mi woppani mi yii darde moɗon machallah ko ruttude on teddugal tan wiide mon kadi on jarama no feewi e jamma o mo jamma mo gurtinten fina tawa hanki meɗen ala ko ummini jamma o so wona irtude dendiraagal machallah on nootima bisimilla mon on jarama no feewi eyyi ko weltanade bandiraɓe ɓe caggal bismago ngo ko wiide mon jamma o noddi ɗum ko jamma dendiraagal innirmi ɗum ide mo ganduɗa koko ɓoyno wonde haqqillam ne tawno dendiraagal ne jeeya e ko ɓuuri tengtude e nder futankagal ne tawno mawɓe mbaɗirno ɗum ko ha jam dañe saabu sa yi neɗɗo tawi ceernajo yane muɗum tan walla bawɗo ɗum jibinde yane muɗum ɗum ko dendiraagal tan wawi ɗum machallah mi weltima no feewi vraiment mi ala ko kalmi ɓerdam ɓuuɓi no feewi kadi par ce que noddude saɗani saɗi ko noddude noote machallah on nootima haysata ka fotani noon kono machallah vraiment on jarama wonɓe ɗo ɓe fof ko banda men machallah ko jiiɗaɓe hanki guila hande arani jagguɓe kadi ɓe goppani ne tawno kala ko dañƴen e gurdam meɗen leñol ngol ko hen jeeya jibinede Dakar mawno ɗo haala ɗemgal muɗum weeɓani ɗum yettate Allah yettirte ko jinnaɓe ɓe kono machallah kadi namin nanno e dente pular min nimsani ne tawno ko jaam tan woni hen machallah hande ñalawma o holliri ɗum vraiment bisimilla mon kala jaggunoɗo e ñalawma he mi wi ɗum Allah jarama on jarama machallah mi weltima kadi no feewi mi ala ni hay somi yiiɗi haalde mi anda ko kalanmi machallah ko weltanade on kadi mi yiiɗa limde somi limi tan mi juumat eyyi ɗum noon bisimilla mon onon foof ha tengti noon e denda men ɓe ganduɗa won ummiɓe ɗo ha Wourossogui ala ko addi ɗumen so wona Kodde ñebbe guila Kodde ñebbe diga ha joni wonɓe ganduɗa ɗanaki jamma ɗanaki ñalawma baɗon e olel ba subaka fof ma nodde wiya kam Aissata Ka to Kodde ñebbe ɗe jaalete te Kodde ñebbe ɗe kon ganda hen ɗe cooda ko ha galoya coɗɗo ɗum galoyo o yettete ko ba soodi kadi kañum lijjitane ñebbe ɗe gaddiroyte kañum lijjita tawɗe jettima rutto kadi wiya Allah ne seedi ɓerdam nde muusi komi tawaka ko ɗum ko babaɓe tan mbawi ɗum Kodde ñebbe addanino saade ba yejjidde wutte mum galle iyan cam Kodde ñebbe addanino saade ba ɓornade paɗe koɗo hoddi hen kono noon ko mbimi on ko tan babaɓe ɓe kam ko dendiraɓe ɓe ganduɗa machallah ko weltanade ɓe no feewi sen mbi eɗen naata e dendiragal kala en goɗɗoyat en goppat hamme arana en hen haalana en holko dendiragal yahata e sketch théâtre o kadi haalana en holko dendiragal yahata bisimilla moɗon mon belto so Allah jaaɓi eyyi assalamu aleykum sama mbokk lebu yi maa ngi leen di nuyu polla mais mbeex mi dama see wex xatt kon nag di leen wax dal leen ak jàmm di jiital si nuyoo bi monsieur le maire Abdou Fall di la wax dalal ak jàmm Abdou Ndiaye Fall di la sant di la gërëm ak sa taxawaay won ngeen ne ñun ñoo dëkk fii ndax ñun comme que ay pël lañ te juddoo ci lébu yi kon yaatal ngeen ñu si dëkk bi ba ñu bokk lépp ndax wane ngeen ne ñun ñëpp benn lañ boo gisee pël bi di woote olof bi di wuyu ji ñëpp benn lañ yàlla moo ñu boole te yàlla moo ñu boole fii si suñu dëkkuwaay bi vraiment xatuñu fi luñ fi bëgg loolu lañ fi am vraiment di la remercier bu baax ndax mënoon nañ laa ñëw sees si nga ne ma ana man ana tukulóor yi waaye macha allah si délégation bi nga def rafet na di la wax dalal ak jàmm incha allahu rabbi tey tukulóor yi dinañ la jox laccere xaako dégg nga incha allah ak délégation Malick Mariko di leen wax bisimilla si njiitalu Sali Sembène dal leen ak jàmm yéen ñëpp vraiment kontaan naa trop dal leen ak jàmm merci beaucoup. Je tiens tout d'abord à m'excuser aux côtés de monsieur le maire et de sa délégation parce qu'on m'a demandé de faire une communication en pulaar et je sais combien il est tympanisant de rester à écouter une langue qu'on ne comprend pas, mais je vous demande juste de m'accorder 15 à 20 minutes pour relater la communication en pulaar et je m'en excuse, mais on m'avait demandé de le faire dans cette langue-là sur le cousinage à plaisanterie. caggal ne jafniɗen woɗɓe wonɓe ɗo ɓe nanata ɗemgal ngal
ko weltanade Aissata Ka e da wonɓe ɗo fof e salminde hilifaɓe wonɓe ɗo fof ni ina yooɗi ina weeli ina wayra kadi wayrunoɓe yidirde jiidiri dingre ɗe puɗɗima yewde no feewi waɗoɓe comédie ɓe no cohli ɗo mbaɗi prestation nalankoɓe ɓe no cohli ko wayni alay saago dañen waaɓe no Aissata Ka en ɓe limtina e nder leyɗe ɗe taw nde nduɗo lewru sen gari Tinguej lewru wondu jahen Guédiawaye lewru artoru jahen nokku goɗɗo dingre ɗe gurta saabu so yimɓe ɓe goɗɗodiri mbayrodiri tan so renaki ɓe kulodirat so renaki ɓe jibina caɗele e ceergu caggal mabɓe titode Jamma o noon ko denɗirago o wi hay sinno ko seeɗa yo en meftu e haalde holko woni denɗirago e holto denɗirago ummi denɗirago wona kadi enen fulɓe tan keerori ɗum kono denɗirago koko renda e nder leƴƴi Afrique fof ma mbiya ni sa ruttinima iwde denɗirago ma taw wona ina gasa taw wona fulɓe gaddi ɗum ha ɗo ko jiiɗen e bindi wona fulɓe gaddi denɗirago hayso tawi noon ɓe keewi denɗiraɓe denɗirago kadi gandirta wona gueɗal keerigal e fulɓe tan ko ɗemɗe men gendiji ɗe fof sa ƴeewi ma taw helmere nde ina woodi e majji tawa sa eggi a yeehi e ɗemɗe tubakoɓe tawa helmere nde nde ala toon firo ɓe jogui kamɓe ko groupe de mots gam haalde ko fati e denɗirago walla denɗiragal jolfe wiyata ɗum ko kalante séréer wiyata ɗum ko masir walla kalir mandinka wiyata ɗum ko sanawya walla sanankuya walla sunanguya ɓe jogui kelme tati gam haalde denɗirago te denɗirago iwi koye mandinkoɓe saabu ari koye saaha l'empire du mandat soninkoɓe mbiyata denɗirago ko kali ngorahu joola wiyata denɗirago ko baguelo rab moosi saabu yeehi ha e nder leydi Côte d'Ivoire e ko abiti hen wiyata ɗum ko layire ɗemɗe men ɗeɗo foof no jogui helmere wotere gam innude gui denɗirago kono so tawi a eggi e ɗemɗe men a fayi e ɗemɗe tubakoɓe a tawat kamɓe ko maɓe ndendina kelme gam haalde denɗirago firti ko wona jeeyi mabɓe kono ko jeeyi Afrique ko jeeyi meɗen denɗirago anglais madame Ba Malado Ba mboɗo sikki wiyata ɗum ko jokin relationship ay ko kelme ɗiɗi ɓe mbaɗi gam haalde inde wotere nde ganduɗa nde ɗemɗe men kalɗen nde foof ina jogui ɗum sa yeehi français wiyata ɗum ko cousinage à plaisanterie ɗone kadi koko rendina on groupe de mots gam haalde ko fati e denɗirago tawa enen jolfuɓe sereraɓe e heddiɓe ɓe foof eɗen jogui ɗum denɗirago ɗeɗo balɗe tan mboɗo heɗo professeur docteur Abdou Ba ina wi ina gasa tawa helmere nde maha koye ndiɗo mbaadi ndenɗi o tawa ko alkolal ngal raɓɓiɗinama kono ene wawi ummade e baɗal rende woni denɗiraɗo komo ganduɗa o ko denɗo walla denɗiragal koko ganduɗa ko koko reeni agal o abbito koko fati e gueɗe gabbitiɗe e enɗam denɗirago noon walla denɗiragal e ɗiɗɗe fof ne jaa ko pacte c'est un pacte de non agression koko haala yimɓe nanodiri wonde hankkadi en gonta fiyodirde en gonta nangodirde guila e l'empire du mandat ko c'est un lien social ko jokkodiral hakkude rendo beele ene ɓuura wawde mahade jaggodirde c'est une forme d'alliance créée manam ko fannu jokkodiral e jotodiral mahangal taw ko innama aade mahi ɗum Amadou Demba Diallo mbo Lumbol Samba Abdoul mbo mbaɗum ɓi Yarodoro Diallo cawdiɗo kañum wi denɗirago ko laalo gurdam e yimre wotere nde waɗi ɗum holko woni origine woni holko woni iwdi ko mbiten ko denɗirago won haalɓe keewi woni ina ya on mythe mo ganduɗa o ina tawe e nder ɗemɗe ɗe foof ina wi ɗum ko gostodiral ƴiƴam hakkude ɗiɗo ɓe ganduɗa ɓe jiidani iwdi ina gasa joolaji so ina kalanma denɗirago hakkude mabɓe e sereraɓe kamɓe ɓe kalata ko cottigo ƴiƴam hakkude mabɓe kamɓe ɗiɗo gaga ɗum ni kadi enen e koye men so eɗen kala denɗirago hay hakkude jettoɗe eɗen duttina ɗum e wiide wonde ɓe jaadi haaɓe tampi ɓe keeɗi ɓe donkino ɓe mbaɗata woodi mogginiɗo taƴi husere e ɓandu mum defani goɗɗo on ne ñaami woni cottigo ƴiƴam ina gasa mais c'est un mythe ɗum ko mythe ko hen wonde foof koko waɗa gam tittinde fiɓde gondigo hakkude yimɓe denɗiragal woni cousinage à plaisanterie ari koye 13e siècle
manam temedende sappo e tato ɓiiri ko nden denɗirago ari ɗum won wiiɓe koye l'empire du Mali kono won wiiɓe ala ko adi ɗum koye l'empire du Ghana kono noon windiyanke baɗono Madani Cissé e nder windande nde wanno the African way of life holliri wonde kañum ko Soundiata Keita addi ɗum e saaha 13e siècle ɓe mbi ko Soundiata Keita e nder politique mo wanno caggal hareji kewɗi baɗannoji hakkude Soso e Mande leƴƴi ɗiɗi ceertuɗi gurdunoɗi ko kañum waɗi feere ha sarɗiji gartiroji hakkude ɓesguji mbawa wontude riwtude mbaccugagu tittinde gurdigu ɗeɗo gueɗe foof ko kanko waɗi ɗum e nder ko ganduɗa ko charte biteɗo Kuru Kan Fuga ɗin sarɗiji inniraɗe fimde Mande lenna ko e 1236 hitande ujunere e temeɗɗe ɗiɗi e capanɗe tati e jeegom walla hitande ujunere e temeɗɗe ɗiɗi e capanɗe tati e joyyi 1235 walla 36 ari noon koye nokku biyeteɗo Kuru Kan Fuga wonno ko ɗon traité o walla charte o wonno ko ɗon winda ko ɗum waɗi charte o innira ko charte Kuru Kan Fuga sarɗiji ɗi noon ko comɗi sa ƴeewi charte o constitution on ɗon e nder leydi Mande ma taw ina waɗi kuuli 44 ngam yuɓɓinde gurdam rendu e jokkodiral hakkude leƴƴi hakkude kindi e hakkude renduji c'est pour tisser un lien social entre les communautés ko ɗum saabi waɗira e daroɗɗe 13e siècle no mbiruɗen ni Soumagourou Kanté gardinoɗo Soso e lamɗo Mande hono Soundiata Keita pelɓodiri maɓɓe keewi ɓe poola hannde ɓe ummito janngo ngun ɗon pool keewi heewti noon hankadi jibini ko ngannduɗaa ko koɓe paami y a des tensions y a des violences fitinaji no ngoodi yimɓe ɓe ina kaaɓodiri e ndeer koye men leƴƴi nana piyodiri ina kaɓa ɗum jibini leydi ndi yaatiri caggal jibini nims jibini effondrement des valeurs humaines sabu ko kalaten dendiraagal ko c'est une valeur culturelle mais commune à toutes les ethnies de l'Afrique de l'Ouest surtout kanjum ko ɗum yahata ko fof c'est un désir d'ordre manam ko yidde ha juɓɓudi wooda c'est un désir de paix beele jaam ina wooda kono kadi de sécurité kisal e nden ko wawa woodde ko ɗum saabi cousinage à plaisanterie denɗiragal adda ko nden Soundiata Keita eɓe mbi noddi pottital mawgal ngal pottital noon o noddi ɗum koto Kuru Kan Fuga e nder 44 article gonɗo e nder constitution du Mandin article 7 de la constitution de Kuru Kan Fuga ko kañum haalata ko faati cousinage à plaisanterie l'article 7 wi ko il est constitué entre les peuples de l'empire du Mali ce que l'on appelle le Sounankuya woni ndendiraago o wi aucun différent entre les groupes ne doit dégénérer kala fitini ko wawi wonde hakkude leƴƴi ɗiɗi ceertuɗi woto ɓurtu doole woto arto ha yetto piyodiral walla taƴodiral endam o wi le respect de l'autre étant la règle ko hormade goɗɗo o ko ɗum woni ko diidol ko nannodirɗen ko ɗum ko l'article 7 e nder charte mo ganduɗa o waɗa ko e nder l'empire du Mandin ɗum ɗo ko mbiyeten ndenɗirago walla Sanankuya ko alliance hakkude ko jokkodiral ko tamodiral ko nanodiral hakkude leƴƴi hakkude kindi kono yeehi ha ɓooyi jibina gootago waɗi ha ɓooyi yeehi ha ko ganduɗa ko waɗi pacte de non agression hayso tawi neɗɗo haalima ko metti ko muusi ko boni andu waɗata conséquence waɗata battani alay saago muñira ɗum denɗirago Soundiata Keita waɗi oɗo systéme waɗi kadi correspondance eɓe mbi e on ɗon yonta ko yoɓiti e hakkude jettoɗe ɗum waɗi ɓe mbi ɗum ko paradigme politique pour construire une nation multiculturelle koye ceertal leƴƴi ɗi leñol fof andata godangal mum joni noon ko ɗum saabi e nder denɗirago cousinage à plaisanterie aɗa wawi rewde e goto gam haalde leñol kono aɗa wawi ummorade e leñol gam haalde goto kalon tan haala ka fuɗɗo ñadde mbiyamo an mate ka séréer a ummimo e goto gam haalde leñol makko kowolngol kalɗa ngol jibini denɗirago gam ubbude haala kan ɗon walla mbasa wiidema mbate ka séréer mbiya séreraɓe ko ni tan mbayi gam ha hande artirde ɗum ɗum saabi hay so aɗa haalde neɗɗo goɗɗo mo wona séréer tawde ka pullo sa haali seeɗa tan o waɗat feere o watta hoore makko séréer beele oɗon nanodiri oɗon pamodir caɗele mbasa wonde won wiyoɓe ndenndirago fuɗɗaki e empire du Mali kono fuɗɗi koye empire du Ghana to banggue fulɓe jaafoɗon nano he juuto ndenndirago fulɓe waɗi ko gueɗe jeenayyi gam wona ndenndirago eɓe mbi
ko rende mbaadiji gondigo e guurdigo ina jokka noon enɗam hakkunde ina wona hakkunde neɗɗo e ɓi kaw mum walla neɗɗo e ɓi gorgol mum ina wona taniragu ha jibina joom galle ɗum ko alliance fictive walla ni wiye ina affinité mo ganduɗa waɗama créé hakkunde taniraɗo mamiraɗo e taniragel mum ha watta wiide joom gallam walla watta wiide joom suudam ɗum ɗon ko alliance fictive mbawɗen ɗum wiide keynirago e ƴeekirago nan ɗon ina jibina belnogol galle e nanodiral e pamodiral ndendirago jettoje nan ɗon ba diallo li sar sow thiam aw tal Allah waɗi amen minen dendiraɓe amen fof ko jamiroje ko sow ko sar verbe sarde ko thiam verbe samde ko aw verbe awde ko tal verbe talde ɗum ɗo fof sa ƴeewi minen dendiraɓe amen fof dendirago ngu ari koye maale jamiroje dendirago jettoje hakkude Diop e Ndiaye eko way noon ina heewi ko ɗum ɗo mahi woni ko waɗi cimenté ko tinni ngorodi gotagu hakkude men gaga jettode gaga ɗum ɗon ina waɗi dendiragu ganduɗa ngu koko sisi koko woodi to banggue jettode kono ene waɗi kadi dendiragu gabbitigu e masalaha manam won guri jettode nan ɗon kewani tawetake guri goɗɗe kono noon e nder oɗo pacte d' alliance alay saago e nder wuuro ngo ndeɗo yettode daaraneɗo mo wondi gonɗo dendi ɗum beele gurdam ɗam ina ɓuura wawde welde dendirago maslagu mbawɗen innir ɗum walla ni ɗum jibini janggo e jaam koɓe mbiyata ko ɓe cottiri dendirago ɓe gonani dendiraɓe kono ɓe cottiri dendirago eɓe batti toñodirde eɓe batti yanodirde ɗum fof ko noon dendirago hakkude pelle nan ɗon guiƴiraɓe nan ɗon fedde dow e fedde less fedde rewɓe e fedde worɓe dendirago nan ɗon hakkude leƴƴi nan ɗon serere e pullo serere e joola jibini kadi dendirago ngu ganduɗa ngu kañum ko saabu en goni dendiraɓe e sereraɓe alay saago gonen dendiraɓe e joolaji ɓe ganduɗa ɓe ko dendiraɓe sereraɓe ɗum ɗo kadi ina jibini dendirago hakkude killi seɓɓe e subalɓe mboɗo sikki Guella Ali Fall yimi ɗum e nder balla jeerel ɗum koko hollirta gaga ɗum ni hakkude fulɓe aynaɓe e toroɓɓe eɗen gandi noɓe toñodirta eɗen gandi noɓe jannodirta mone mabɓe foof so jooɗima ko kalata mbeɗa sikki so e duttanimo lefol almuɓe ngay mbanno e hakkude kaseje moon ƴette kaseje moon mbe sikki ko torankoɓe wonno walla ni kooni ko nelal waaƴi ene faama ruttina en e dendirago hakkude kinɗe subalɓe e seɓɓe ballo jeerel Guellaji rewi ɗon fulɓe e toroɓe ko way noon dendirago diwanuji ina woodi Boso e yirlaɓe ko beela fof mbadda hakkude men dendirago e guri ina woodi hakkude Mboya e Jamma nan ɗon hakkude Gamaje e Jamma Alwali nan ɗon hakkude Guédé e Ceelaw nan ɗon ɓeɗo ala fof ko goɗɗo o ronki wawde wiide goɗɗo on ha ko ɗum saabi jamanajo goto ina dawda e ɓiyum ɓe jeeyi ha ɓooyi tan woodi coyniɗo ɓe wi ɓoccode ɓiɗɗo wi baaba noota ɗum noon ko dendirago addata kala ko beeleɗa mbiya jomum dendirago e nder l'islam hankadi on bonni hirde nde dendirago e nder l'islam mboɗo sikki dendirago e nder l'islam ina gasa taw ko ɗum saabi ha nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam wi sahabaɓe mum nayejo natata aljanna te nayeɓe no goodi nayejo natata aljanna ko maale dendirago maale janor kono noon e nder l'islam firti ko hade neɗɗo nadde aljanna so nayejo o wonnoni maw arti e duuɓi aljanna duuɓi natirɗe aljanna dendirago ngun ɗon addirini won cimoje ɗe Allah haali e alqouranil karim sa ƴeewi o way kono janatoɗo nelaɗo ni woto jejjiten nelaɗo nde yinde nde jibril arem nde ina addi alqouranil karim dañi caɗele mawɗe ha watti signude ha watti wiide cudde kam moje kam dassiruni zammiluni sawban dassiruni zammiluni sawban on dassiruni zammiluni jomiraɗo ina haala e qouran hen sahaji o way kono jannatoɗo nelaɗo saabu o wimo o wiyanimo ya Muhammad o yani ya rasulullah o wi ko ya ayyuhal mudassir e heyma biyannoɗo dassiruni ya ayyuhal muzammil e heyma biyannoɗo zammiluni ɗum fo anzir walla qumul leyla illa qalilan ɗum ɗo kadi ko haala jomiraɗo faade nelaɗo kono o susnirimo ko haaldude ɗum no maale dendirago ni ɗum ni kadi eɗen paama ɗum dendirago anda ceerno anda shérif anda mawɗo anda sukunaji suko eɗen gandi enen foof holno ceerno Abdourahmane Banaji holno wadduno e hoɓɓe mum maabuɓe o ñamminno saaño hade Hiraande arde ɗum ɗo ko ceerno mawɗo tognorɗo kono noon dendirago ngu waɗi
o tellini hoore makko ngam yanadeɓe kono kadi dañji windande aduna nder ɗum enen fof eɗen gandi holno douanier goto ɗo rosɗo taw douanier o ko maabo holno waddi e ceernaji woto salsalo dewnoɗo ɗon mbo joƴƴinno e nangue o hefti carte d'identité mum hande on andoyi ko guise o yetta eɗen gandi holko rewi caggal mabɓe caggal ɗum eɗen gandi holko ceerno Mouhamadou Seydou Ba wadduno e fulɓe witeɓe ko haaɓoɓe nde namdiɓe o wi onon kam ko gonɗon e leƴƴi men kinɗe men fulɓe e mbi minen de komin fulɓe haaɓoɓe o wi hoto jeyɗon o wi ɓe mbimo ɓundu he haaɓoɓe kadi e nder ɓundu ɗum de kam no hawni seeɗa aɓe jomumen ɓeydoto haabde tawde goni koye nder ɓundu hol nafoore ndendiragu gasniren ɗon ma taw nafoore ndendiragu koni jibina cuusodiral ina jibina jifgol fitina hakkude leƴƴi walla hakkude wadɓe ina jibina momtude luuri gonɗe hakkude yimɓe ina jibina ɓattodirde yimɓe ina jibina wawde rentade ina jibina gueɗe goɗɗe gabbitiɗe hen ɗum jibini kadi kelmedi ndi ganduɗa ndi addi ɗum ko ndendiragu e nder meɗen ndin kelmedi ko holɗum jibini ko wiyete salli jibini janoru jibini fonguere jibini pabboje ɗum ɗo foof ko hakkude ndendiragu e fannuji jeenayyi ndendiragu gonɗiɗi e fulɓe ɗum ɗo foof ko ɗum ɗo waɗi eɗen gasniri ndeɗo toɓɓere o sakkitidi ndendiragu ina foti artirede e fannuji ɗiɗo garoji ndendiragu foti nattinede e parti politique so ndendiragu nattinama e politique ma addan Pastef wawde yanodirde e APR addana APR wawde yanodirde e parti démocratique sénégalais ɗum ɗo so ndendiragu ngun ɗon so waɗaka ɗon hono no Senghor waddanno ni Ablaye Wade Jombor o wiyamo Jombor o saabu ƴoƴere makko o ga wiyamo hoore nde wawa rondade leeɓi wawa rondade leydi jibini jaam ndendiragu wadde ina foti wawde artirede politique ndendiragu ina foti artirede e dingiral coftal ɓalli navetanuji men caɗele gonɗe hen sippiroji en jiiɗeɗo balɗe tan arrêté baɗaɗo yo open press e ɗum ɗo fof yo dartini so ndendiragu nanninoma e nder sippiroji jibinta fitina ndendiragu e nder hay kan 2025 oɗo en yii nos cousin malien holno supporteur uji ɗi mbaddata e nder koye men hakkude supporteur uji Mali e supporteur uji Sénégal ina foti nattinede e nder CAF confédération africaine de football ina foti nattinde ɗum e nder tippude mum beele janodiral no wawa wadde ha ɗum wasa jibinde fitina hakkude équipe aji ɗi ndendiragu ina foti nannede hay e nder armée taw armée o janodiral ina wawi wonde hakkude armée ji ɗum jibina ɗum kono ndendiragu ina foti wawde nannede hay e laabi diini hakkude tarikh mouride hakkude tarikh tijane hakkude oɗo ga tan koɓe ndendi ko to banggue achhadu an la ilaha illallah ɓe poti wawde jogade ndendiragu ngol ɓe masnodirede koye mabɓe allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam.